bandiraɓe caɗele gasirendo so cohluɗa ko transfert bagage New York Dakar New York Nouakchott ko boutique beauté américaine yawri ɗum e ɓeɗa toon to cité Fadia numéro 4 après pharmacie Ndingala kono noon eɓe jogui boutique aji ɗiɗi pattam lami toon to Nouakchott 5e après banque BMC avant robinet Sarakulle banggue ma nano place goɗɗo woni ko toon to Carrefour BMD en face banque populaire so tawi noon aɗa yiiɗi hebde ngari so tawi aɗa yiiɗi fewnude ɓandu ma aɗa yiiɗi crème mo gandanɗa hoorema mo ala rewom taw ko crème naturel baɗɗo fayida gummotoɗɗi toon to États-Unis d'Amérique walla France ɗum noon wat feere jilloɗaɓe ko ɓuuri yawde e yaccade kala ko cohluɗa e gam iɓe jogui walla kala ko cohluɗa e parfum iɓe jogui walla kala ko cohluɗa e make-up iɓe jogui bandiraɓe musidɓe ɓe gaccani makari extrême ɓe gaccani jargens ha e ko nandi hen 7 day ɗum fo eɓe jogui kono noon ɓe mbi kam dijidou min kaɗani ɗo walla so tawi ko complément alimentaire walla so tawi ko protéine comme mastec et vitamine huile de coco d'huile d'olive des ketchup tomate jus d'ange des céréales bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe kala hen ko cohluɗa ene wayno beauté boutique ene jogui ɗum tigui ɗum noon mone yiiɗi jokkodirde mabɓe so tawi ko Amérique ko plus 134 75 57 31 87 Sénégal 77 553 06 31 77 990 78 36 so tawi ko Nouakchott BMC 46 76 04 01 37 36 40 13 so tawi ko boutique gonɗo BMD o ko 46 36 49 36 06 45 48 31 24 60 bandiraɓe musidɓe boutique beauté américain gila ari caɗele gasere o wiyete ko Seydou Tall o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeerte e jeeɗiɗi o jeeya ko toon to ndendori kaƴƴel toɓere ga jeenga yeyno baba makko wiyete ko El Hadj Tall kono noon ɓuri lorlirde ko Ngari Tall yummakko wiyete ko Fatimata Sall moƴƴo mbotu wela kosam ɗum noon Seydou Tall eɗen gandi ene wayno jibina ko ɗo e Jali Diop mango e Dirali hôpital Abass Ndao kono noon ɗon ɗo enta ɗo ko nden yummakko tindini Fouta Coumba Yummen o jangi Alqouranil Karim kono noon ɗon ɗo andi wonde to galle baba yiɗanani makko yera wara ñan ɗum winde to tawi o ɓurnima foɗo baba fota e makko ko nden woni noon no felisi yaltude ngam tigui ha joni ɗannade ɗannima e leyɗele Afrique kewɗe kono noon o wonino toon to Congo nden noon no felliti o woni toon duuɓi jeegom o arti Seydou Tall resi nden noon wontinde Seydou Tall resi andi wonde tigui ha joni ngal ɗo ɗanngal ko mbaɗanmi toon ko temps mo perdanmi toon o so tawi mi felliti wadde investir ɗo mboɗo wawi gollade mi daña hunde Seydou felliti joɗade ɗo henna e Jali Diop mango e Dirali ko woni toon to caggal leydi to hatta Seydou hakkille mum fof woni koye pulagu ɗum noon addani ɗum yillade musidɗo mum goto mawnum jangguini ɗum pular ne tawno pular wi ko min mi muynetake mi jangguete ɗemgal so janggaka jangtaka janggat tigui ɗon noon Seydou felliti natande tigui a joni daranade pulagu e yidde pulagu e wottorde pulagu ne handirta ni yanna nden woni noon ne Seydou felliti nadde e nder dinguire WhatsApp ha Allah rokkimo fartange jogade hakkille sosde fedde wiitede neɗɗo yo faggo yimɓe ina selli sanne ɗiɗo vidéo ji e ɗeɗo nate ɗe jiiɗon ko nde ɗon fedde nde Seydou sosno waɗi rewɓe e worɓe rimɓe reneɓe saliɓe yawares yiɗɓe pulagu wottorɓe pulagu te wiɓe wonde ko gendi ɓuuri gowandi ndemandi foori jiggandi famɓe sonno kote kote waɗanno ɓakke ceenal kote dorumaji te hoore ƴiye kañumen hande dari mbi wonde enen duttamo teddugal ɗum waɗi noon ɓe mbi hande ko ñalawma keroriɗo Seydou Tall woni spécial Seydou Tall tanum Seykou Oumar Kodara Maysi Elman Siré Samba Demba Ali Moutar ɗum noon ene jeeya e oɗon spécial yimɓeɓe kala gari goto kala holliri beela mum kono noon conférence pattam lamo ha joni waɗama ɗon yuɓɓintunoɓe ɓeɗon conférence o so wi noon ko joguiɓe micro ji central ɗi ene jeeya hen Moussa Niang e wondude on mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Ba Modou toon to Pindi TV ɓe gollata kono noon ene wayno modérateur oɗon conférence ko min Dijidou wonno conférencier o Abdou Salam Ba jaala leñol fulɓe hunde nde yuɓɓi yumti yontaɓe leñol ngol gari toon kamɓe kala ɓe notitima kono kadi aussi pulago yiite men hoore mum ne tawno waɗi cosaan waɗi kadi kono wiye mogo findinowo tindinowo kriginowo rendone haadirten yanna ɗum noon bandiraɓe musidɓe
tedduɓe heeɗiɓe so tawi neɗɗo wuri gollani hay batte o jangtantake hay batte ɗum noon ɓeɗo ne ari tawi régime mo moƴƴaani e nder moɗo wuro nde taw ɗo gure nde ko ɓuufade kala wuro ngo tawɗa aɗa tawa ɗo mairie heewɓe heen noon keewi ko ligganade poste uji mumen walla entourage o hen sahaji mairie ji ɗi galleji mairie ji goɗɗi e nder Fouta ɗi woni galleji mbiyeteɗo ko galleji commune ɗi somi wirtimama tan kemiri ɗo ƴeew galleji jeegol nani walla mi wonde galleji ñamriɗi kalis nani nde taw ko heewɓe noon ɓe gollani golleji ɗi poti golleji ɗi e lorlanteɓe lorlata ko worɓuɓe jarano ko addi hende feewi ande noon wona ɗum ɗon woni ko yewata kono wasata o ara hen Allah waɗi o tawi toon phosphate eɗen gandi ene jeeya e ko yejjinanta Sénégal ɗo banggue ngam phosphate o noon ene yejjina kono ene lora ndendori naaɓe Seydou dari ɓorni wudde haalirde neɗɗo fedde sañiɗe ngam ɗon gueɗal dari nden ɗon darde tagi ɗum tigui ha joni sembinde hoore sembinde neɗɗo yanta woni porte parole maɓɓe yeehe radio ji yeehe téléji yeehe nder sappoji jare ɗum yeeyde fital mum ha hande ene wayno ndendoninaɓe ɓe keɓama gueɗal e nder phosphate he moni hen kala heeɓi tigui rigui guesa mum ɗo foti heɓde ɗum ni heeɓi hen gueɗal mum heeɓi hen fodde mum mboɗo siggi tigui rigui ɗum tan woni wadde Seydou sakkito haalde waɗa remercier wonɓe ɗo henne ɓe nde tawno e nder programme he mbinoɗen wonde ko maɗo haalde joni noon bandiraɓe musidɓe nde tawno fulɓe e kewide neɗɗo ko leñol so tawi neɗɗo woni leñol tanɗana dow kiɗɗe so tanɗe latino kiɗɗe gaddinaji ɗi gona ɗe so gaddinaji woni neɗɗe ɗemgal wona ƴiɗɗem so tawi ɗemgal ngal seedi nanɗo selna o semba o daro lanndam yottuɗo hujjeji bandiɓe so tawi ɗemgal ngal ñawi ɓandu ɗum ñola nde taw on ɗemgal ñawat ɓandu ñola so ɗemgal ñawi ɓandu joni jom jota e batte sa jotima e batte a wawa wadde hay batte sa leñol ngol ɗamino ma batte jara leñol Abdousalam Ba jotake e batte kettoɗen tiguirji haala kettoɗen pulawu hande noon mboɗo yiɗi paamo holko woni lowdi yewtere nde ko gilɗi e ceƴinagal yo mbiya sehilma ko sehilma jaɗɗo ko paɗoma mona memma metto sa ruttima mona ɓiyema kala pirto adde wawi ñamde innama aade heewiɓe yimɓe ñadata wiye koɓe sehilaɓe heewiɓe yimɓe gurdata wiye koɓe sehilaɓe tawa ala koɓe yaadiɓe taw koɓe jiddiniɓe cehilagal ala ala sehil ko woni hoɗɗum yi ko jiimi ko nan ko nanmi ko ɗa ko joguiɓe woni nende ko joguiɓe cehilagal wawa yaade gaga giɗɗi kono giɗɗi ne mbawa yaade gaga cehilagal nde taw ɗo ko giɗɗi tekkide cehilagal hande noon ko cehilagal wawata tengtinde fedde waa en puɗɗorima inde Allah joni men hew huftidindiɗo aduna joni men hewde hertaniji duuɓi gonta meɗen laaka jeyɗo ñalgu jangde jode jeyaɗi ɗen ene jeyaɗi o piccani men e arsugaji meɗen woni e tamande mum jiɗo waɗa baɗowo laato goto mo scénario o nani scénario wawa dañede gata gueno en puɗɗorima inde Allah takko leydi tagi asman tagi yimɓe tagi jinniɗi tagi ko tuuɓi e ko feeñi tagi ko ine diwa e ko ine diwdiwno haaɗi ko ganduɗa ko ɗum laaɓoto en puɗɗorima inde Allah landino ko looɓaɗo giddowo jokkowo ɗaɓowo en juuli e ɓurnaɗo windede Mouhamadou Rasulillah sallallahu alih wa sallam mo ganduɗa o ko kañum woni timmode annabaɓe ko kanko woni goto mo Allah yiɗi keddiɗi fo Allah yiɗi masa ko yidde ne jiɗɗa Seydina Mouhamadou wadde ko kanko goto Allah yiɗi en juuli e makko Seydina Mouhamed kanko woni cakkitiɗo neleɗe kono goto mo Allah adi tagde goto kadi mo Allah ɓurni dendagal ko o tagi en jettidinnaɓe meɗen ɗiɗo ɓe en jetti kadi ceerno men jangguinɗo men Alqur'anul Karim kono kadi en jetti Cheikh Ahmad Tidiane saabu ko kañum woni ceerno men en jetti ceerno Ahmad Tidiane Babou Madina Gounass ko kañum woni hakkille men kayruɓe men wirdu en jetti dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe ganduɗa ɓe ko heɗotoɓe ɓe ko haaloɓe ɓe ko haaloɓe ɓe ko rewɓe ɓeɗo ko worɓe ɓeɗo ko sukaɓe ɓeɗo ko mawɓe ala fof mo gartuɗen e nder calminaali men wonɓe caggal leydi ha e nder leydi wonɓe ɗoyete e nder laamoɗo ha e ɓuuri jatiɗo wonɓe ɓeɗo e nder saano hayɓe dañani arde dendagal bandiraji wonɓe ɓeɗo en calmini goto fof inde mum e yettode mum
eɗen puɗɗo salminde e yettude hono fedde wiyeteɗe faggo yimɓe ari ardi qur'an o ɗennani ɗon shari o ɗennani ɗon moƴƴere aduna nde ɗennani ɗon ko moƴƴinta aduna ko ɗennani ɗon giɗɗe hakkude yimɓe ɗennani ɗon sabu neɗɗo so tawi wuuri faggaki yimɓe ena gasa o wuuro taw o wona wuurɗo o maaya den taw o wona maajo sabu o o wuuro wona neɗɗo o maaya wona neɗɗo ɗum no noon fedde fagguɗen yimɓe walla faggu yimɓe inde nde nde nawri aduna o ka e gurdam ko en jetti fedde nde guila e hoorejo ha e denndangal terde gonɗen hay goto mo gaccuɗen so ɗum ɗon ɓen ni mbeɗa yetti musidɗo mo gardumi hannde walla ɓe gardumi hannde woni no mbiɗa ni Amadou Diak mo ganduɗa wonto ummata wonto rewɗa wonko ganduɗa o gollodama ɗum te ɗum ɗon so tawi neɗɗo gollodama ɗum ɗon ko gilɗe tedduɗi Amadou Diak ko goto e tañiraɓe Iliman Boubacar Kane gorko mo diman jittunoɗo yawari e nder leydi Fouta eɗen gardi e Mamoudi Ba gorko mo ɗen ɗon tawidi tal ko denamade mbaɗe moɗen muskede leydi Jaabuli kono ne garɗe Allah hawriti